Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe Dental Dina TV ko salminde goto kala e moɗon e juurade goto kala e moɗon kadi e yafnade goto kala e moɗon kadi e garti e koɗo galle hande. Oɗo ko ɓinguel meɗen wiyete ko Siraji. Min e bammakko jiidi yumma e baba. Nde wonno min neldini on nane alluwal ngal mbawa ton jangude ayqashun, bakarun, jalasun, damatun, hanasun, wasakhun, zaazun, hafazun, dadagun. Ɗum ɗo wiyete jangde codol jawgol wonande jiɗɗo jangude. Wonande jiɗɗo jangude o min mbiyata. To bange pularne waɗi ko codol jangde. Kala jangde ene woodi ko wiyete hen codol. Ɗum saabi noon nde bindumi gaynumi nde mi haali toon haalande mbimi windande nde jangon alluwal ngal tuggude aset, alet, altine, talata, alarba, alhamisa, aljuma. Ɗeɗo balɗe so jangama monji mbawon limtongo gandoren hen kala harfeere ko tongata e limore. Ɗumne kadi ne walla kadi seeremɓe windoɓe, seeremɓe yiɗɓe kadi andude limore. Ɓen kadi so ndewi toon ma wod jangde yawde ɓe keeɓi ɓe ganda koɓe bindata ko holno limirte. Nde wonno gandal hay goto jeeya ɗum. Suka e mawɗo poti e gandal ko jangu tan mbawa wiyete. Jangu tan mbawa wiyete. So suka jangi wawi wonti gando. So mawɗo jangi wawi wonti gando. So debbo jangi wawi wonti gando. Mo jangani o non wiyete ko jangani hatta mo jogi gandal. Gandal e jangde wona gotum. Neɗɗo jogo gandal taw o jangani bindol. Wadde ɗum waɗi o janga bindol ko andi e gandal ko o watta ɗum e bindi he. Ko andi e gandal ko ngal gandal o rendina ngal o watta ngal e bindi. So jangoɓe ɓe ngari, janguɓe ɓe ngari mbawa arde e deftere he nana ko haalanno ko, jiya ko sifotono ko e nder mayre. Ɗum saabi Qur'ana janga winda. Janga to bindol suwa arde. Nde wonno bindol foti arde on saha jangde nde janga haqqillo o andina ko wiyete jangde, o andi jangde on saha windoɓe ngari bindi ko haalanno. Ko Qur'ana fof dow ha less ko bindaɗo. Wadde ɓe hen ne mbawi jangude Qur'ana taw jiyata bindi ɗi. Ɓe hen ne mbawi yiide bindi ɗi ene mbawi jangude bindi ɗi kono ɓe ganda ko bindi ɗi pirata. Ɓe hen ne gandi jangde nde, janga jangde nde, mbawa nde ɗo ɓe kadda kono ko jangde nde firata ko ɓe ganda. Ɓeɗo jangi jangde nde, gandi jangde nde e bindol ngol e firongo kono ko woni nder ko ɓe ganda.
ɗum noon waɗi noon jangde nde waɗana nder e bowal. Jangde kala hunde ko jangete, heddi ko janga ɗum e bindol, walla janga ɗum e haqqille, walla janga ɗum e namdal, kalanɗa ka anda ha gonta gando. ɗo wona bindol, ngara tan koye gando, omo haalanma, aɗa heɗo, omo haala, aɗa heɗo, so ɓooyi anne gonta gando. kono sa wiyama windu mbiyan wawa, kono ka gando. oɗane jangi bindol, wawi bindol, kono o wona gando, o wawa dañi komo winda e bindi makko. o jangi bindi, o wawi bindi, kono o wawa dañde komo winda e bindi he. o e noon ko gandal ngal jogui. o noon so jangi bindi, wawi bindi, ƴetta gandal ngal watta ɗum e bindi he, wiye deftere. deftere nden ko gandal makko ngal waɗa hen, on saha deftere nde innire deftere kaari. ay deftere kaari. ɗum saabi noon no wiye mawɗo suka janga, debbo goko janga. ay janga o de ittatma e majjere human binnagu. ay bindol ngol ko fonno windede ko fonno haalede ko, aɗa haala ɗum pular. kalde pinɗa aɗa haala pular. ko jangata e pular ko limto, ko jangata e pular ko hijjude, ko jangata e pular ko rendinde, ko jangata e pular tarde. wa amma kala ko haala e pular ɗum a majjani ɗum, so yama argayi a firantaki ɗum. heddi ko ya haalan min, ya hollu min holno argayi windirte. so min mbima jooɗo, jooɗo firatake, ko ɗemgal ma woni ɗon. heddi noon ko min namdoma holno jooɗo windirte. so min mbima moftanam, ay moftanam, ko pular, a firantake ɗum, kono min namdoma holno moftanam windirte. ay ko ɗo cañata bindi maɗi, ko janguɗa e pular e hewde ɓurani 31 to banggue masɗe muɗum, e to banggue ko masateko fof rendi ko 32 haaɗi. qur'ana arab ko jangete hede limto ngo, so heewi ɓurani 29 harfere ni foti. waɗi ɗum kane janggo ñalawma goto sa welama mbawa limto qur'ana arab. ñalawma goto sa welama mbawa limto pular e masɗe muɗum. ɗum saabi noon janguɗo seeɗo o ɓurata yawde o wawde mo jangan he batte o. kadi paama e nder hen jangde qur'ana e jangde arab e jangde pular, ɓeɗo tato nandi no ɓe jarata. to banggue masgol, to banggue fodgol, to banggue siddaji, kamɓe nandi yaadu. ayno bindirta qur'ana ni, aɗa masira noon ko noon bindirta pular o. kalɗo bindirɗa qur'ana fooɗi ko noon pular o fooɗirta. odon kollama no fooɗirte e qur'ana, on kollonomo no fooɗirte e pular. ndeke noon jangde nde mon jiide yawat. ɗum saabi noon kala mo janginanmi mi yiɗa wona keñiɗo, jiɗanmi ko wona dariɗo darde jangowo. jangowo heñotako. kala ko janguɗa famɗi heewi yo ɗiggu, ko ɗiggu ko woni jangde. sa jangi ha heewi a wawa windude, a wawa jangude, jangde ma nde wona jangde wiyete. janga a goto, on a goto mbawamo bindamo ɓuri janga fof ha labba tawa windani. jangu kadi dawra jangude i ha ganda i binda i ɓuri janga ha fof gasa ala ko mbawɗa hen. ɗum noon wadde jangowo hoto heño kala harfeere ƴettuɗa, so qur'ana, to arab, e kala ɗemgal ngal jangata, jangir jam jam. yaarude seesa
hatta yetta hadde fayano wona ɗum noon wadde an janngowo hoto won janginowo jangowo jiɗɗo famde ko jangata ko caggal ceerno ma gonata kanko ceerno ma o ɓuri yidde ya waw wadde annene ko ceerno yiɗanma ko ɗum yiɗanta hoorema holɗum sabbade ha ceerno ara so ceerno ari ƴeewata ko windande ummodirde e moɗon o windande o haalande e sifa newiɗo keeriɗo jawɗo yettade on nde wonno on joodaki nokku gooto koye peece rewete kadi kaɓorɗo coodete on jii ɗum ɗo joni ko so jiiti ko caméra wonɗo ala ko portable tan filma ɗum gila nde fuɗɗa ha joni ne foti laabi nodduɗen rendo men yo ngar nulde en kaɓorɗe ɗe mbawaten jangguinirde ɗeɗo golle hade laaɓa cer nde wonno ko kaɓor namdi somin kalani on komin codata e lewru e kaɓorɗe on kulat somin kalani komin kaɓata e rendo ngo faade amen on kulat ƴew tan facebook mbimi de ujunnaje 9 nan toon e temedere fawde ujunnaje 9 e temedere e nogas nan toon mofti ujunnaje 9 de mbimi ujunnaje 9 mbimi e temedere e nogas e 9 nan toon mofti e nogas e ɗiɗi hedde nan toon moftini en to bange facebook no won toon e gandani dental diine ko wonto en gandani dental pular de pular de arab de journal ɓe fof so ndindi jingi hunde ɓe poolat kono kaɓoto so namdama en kaalat kala garɗo komo jiɗo janngude yidde nde joguiɗa kono son kalanama gaare balle ne mbatten ha janggen koye peeje neweten courant en jeeya ɗum hay goto majjani hande courant way serde wifi o adan wonno ko ujuna 3 mankuɗe nogas joɓanɗen kono golle ɗe leelat on saha ƴettuɗen kadi mbayluɗen namdiɗen ɓe mbi ujunnaje 4 pawɗe ene woodi kono on saha keɓata ko noga keɓata ƴewmi noon ujunere ɓetto hen keɓa 50 ɗum wonti joni ko 26 900 kala lewru lebbi ɗiɗi tan 10 pawɗe e joɓata a ƴeew ɗum ɗon hitande tan a yoɓe 300 pawɗe haalis ta liggaki ɗum a wallako ɗum no mbatten ko jawdi arata ɗo jawdi sotteɗo ɗum ɗo fof ko jawdi waɗi ɗum ɗo hande tan somin kalni komi cuhani ko jiyan ɗum hande tan ko sodani ko son kalan sodani ko kulat kala min piɗa min cooda kaɓorde jaadoje ko jiɗɗon ko kala garɗo ene haalana sarɗi waɗata ha mbawen janngude kala garowo ene haalani holno mbatten ha mbawen deejje holno mbatten ha mbawen janngude addinen ko janngude en garani jengude ɗum noon wadde ko janngude e jingude woodi kala jiɗɗo jinginde golle ko biyowo jokke golle jokkata golle ko golle mbiɗen golle wona haala tan ala golle e haala jadata golle ko golle haala ko haala so yimɓe ndindi hunde en kalana no mbatten ha jarani yeeso so lewru mayi aɗa yanana an ɗo maɗo sa gollima lewru mayi no mbatta ha keɓakal ma ka joom galle ka joom golle ka haajuji ɓoli nafata noon ko keɓaɗo keɓata so yonti ɗum keɓa ɗum mbawa wadde haajuji maɗi ɓeɗo men golle ala gonɗo e majje mo anda tampere majje heddi ko kalɗo e deƴƴuɗo 7 heures subaka gummotoɗen ɗo on jii ɗum 7 heures subaka min gummo so 7 heures min naata e golle he
so subaka law ari amin less amin gollo kala ko ari dental diine ko golla yetti on toon kala ko faate journal garo toon ɗi so nangitaka arta e moɗon ko jangate pula ko so windaka fewna yettata ko on ko jangate ɓuri arab ko no waɗata hay toon ko golle e golle kala ko jiiɗo yetti on toon sono karanama no wadda ha yetti on toon e ñalamene gotel guila ñande 16 4e mois 2016 haala ko woota ngare balle ngare jingge ari ardi kala garowo noon so ari haala moƴƴe haala belka yorka yurminika ɓe hen guila naati ndeeƴi naati tan ndeeƴi so ngari mbiyata ko nannam so janngo ari mi nelduma minne sa haali konngol fawta hay konngol ka juulɗo ko an wi nannam komi gaddowo addani mi siftintama an woni juulɗo kellifaɗo kalɗo goonga hay gooto on jiyani no noddumi lesto mo mbimi lewru ma addu haalsam meeɗa gila jene puɗɗen golle ɗe hañam hannde o hoole mum duƴƴumi téléphone lesto wonde mbimami lewru ma addu kalma an tan andanta hoorema lewru mayi ka poɗɗo wadde ko waɗɗima mbaɗa sabu nde garata nde aɗa haalana konngol ngol ɗon konngol nanɗagol jaɓɗagol naɗɗa e maggol mbiɗa ko ɗo jiɗmi wonde ɗo yiɗa wonde ɗo kalanɗa min ɗo mi nawma ha ɗon naɗa ɗon ndeƴƴa so arani noon ko nden jemi ɓe lesto tel ceerno yaya ɗum ɗo arani ceerno yaya ɗum ɗo arani ayi to tawi mi noddi téléphone mi haalani o e nder whatsapp he ko ni e ni mi teski no feewi ko mbaɗami ko min so mi waɗi audio haaldude e moɗon ay on audio mbeɗa daramo ko yimɓe seeɗa keɗotomo ɓe mbiya audio o ne juuti audio o ene juuti ɓe mbiyata kam audio yo raɓɓit an noon audio juutɗo ko haala ka poɗɗa heɗade ganda gollowo ko yiɗi haaldude e maɗa kala audio ceerno ma so arema heɗo haala makko ha ganda ko haalatama anda ko yiɗi haalde heɗa ko haalata ko gandirta ko yahata ko an joni mbiya audio o ko kewɗo te aɗa yiyami nelduma toon audio mo keɗotoɗa fodde heure pawɗo keɗoɗama hawa laaɓa ceɓen ɓendare on keɗomo cibi jam ne foti heure tati pawɗi seeɗa nangue ha feewa jettomon keɗɗon ha gasala ha laaɓa ceer ha laaɓa ceer mi yiya oɗon keɗo so waɗi audio ko jom heeɗi hen ko ɓurta yimɓe jeegomo jeeɗi ɗo to so waɗi hen journal mi yiya yimɓe fodde heeɗiɓe journal o so waɗi hen RFI mbaɗa yiya oɗon keɗo so waɗi hen puyal nangue oɗon keɗo so waɗi hen joljole oɗon keɗo so waɗi hen cibi jam oɗon keɗo so waɗi gosodiral miijoji oɗon keɗo so waɗi hen ceerno Abou Diop en oɗon keɗo so waɗi hen ngaalu oɗon keɗo so waɗi hen journal 1 heure oɗon keɗo mo RFI mo aje fulɓe emo acti pular oɗon keɗo mbaɗa yiya somi nanni mo aje fulɓe 16 heures on keɗo somi nannoyi RFI mo kikiɗo o oɗon keɗo so waɗi hen goɗɗum oɗon keɗo somi artoyi kadi mi nannani e mutal nangue oɗon keɗo mbaɗa yiya somi nannani on ko wiyete journal 8 heures mo télé o nanguitama adda oɗon keɗo ɗum fof oɗon keɗo noon so waɗi audio dabɓo ɓurata mintaji 10 mbiyon mi audio ne juuti jalnaki ceerno an mbawa heɗade ɗum ɗo fof ha gasa mbiya kanko audio makko anda ko yiɗi haaldete ma to ko haaldata ma ko nafoore ma haaldata ma ngare balle ngare jingge ko hunde arata ka mankire min garɗo monɗo min kalda e mon minen ko ɗo tan woni haala amen dental ɗo min ngala haala banggue goɗɗo
ko dental ɗo renndini en se ngari haa ɗon kaalen ɗon wonɓe Facebook ɓe naaɓe toon ɓe ɓen kaaldete wonɓe YouTube ɓe ko ɓen kaaldete dental men YouTube ngal eɗo nganndi ngal inde maggal ene annda ngal Facebook ne annda wona dental diine ene annda dental kabri pulaar nanke ene annda dental jangde pulaar ene annda dental jangde alqur'an ene annda ɗeɗo den jogiɗen ɗe noon ko heen kaalta enen kala ko jiɗen haalde ɗon kaalaten oɗon nganndi Facebook ardani bottaade hiɗa kaccaari wona on jiiɗo nganndi wona mo janum de kaccaarami ƴuwani toon wadde ko onon wonɓe toon ɓe ndendata ndendina mballomin e golle jehoje ɗe ene hanno hannde son piini tan subaka law gooto kala ƴetta huunde nelda ceerno dañi ko waɗi e barbe muɗum kono ɗum ronkama ceerno wondi e moɗon jangginon gila goo lewru ha lewru maaya adana ceerno hay batta kam ko kalduɗa ceerno kam dokka ceerno haqqe mum ko haqqe makko dokkama haqqe makko itta goɗɗum mbadda hen mbiya ceerno da ɗum kam ronkama kam ko kalduɗa ceerno ko so lewru maayi ɗum kam yo tawe ɗon umno konkono ko joom galle ko joom golle ko joom haaju onon fof ko joom haajuji en kala pindo daway haaju minen min keddo caggal amin pewno audio ji amin settere ha jamma amin pewno audio ji wo saha jamma o gasa kadi jamma o ko fuɗi arde janngo ko koye jamma fewnte e jamma he wona heblede ene heble ene mofte ene heble ene mofte ɗon e nder jammago sami jaa ha 3 heures jamma to ɓe gayanto ɗum saha jiyon subaka law o yawta arde moɗon taw mi gayni ko nanganmi ko mi andi mi gayni ko nanganmi ko mi gasni mi gayni joni mi sabbo wa saha noon kadi mi yurmo ɓe ganduɗa kono somi heewani jogiti ko mo minuit o ha 8 heures ɗum saabi saha mi yawno arde law mi ara law mi nanana ɓen kam keɗoyo ɗum woni gadda mi adda liŋaji ɗi jiɗɗo heɗoyade law o heɗoyo mo ganduɗa ala connexion sabbo hami nanguito somi nanguiti mi addanima nanna e nder portable maɗa ñifa connexion maɗa wontanma radio sara maɗa ɓenen ladde télé ala toon saka radio ko so nannama e whatsapp maɗa ƴettima e portable maɗa ñifa connexion maɗa ladde gonɗa yewtuma toon oɗo ko demowo o ko gaynako o ko gawowo ɓe fof ballama ɗon ono e oto en ɗanno ene law ene yeewa tawma e oto he yewtamo toon ono e bitik muɗum ono e bire muɗum ono e laawol ne yaha oɗo nana e gollorgal muɗum goto kadi woni ɗo yettoma keɓa kemnoya kadi woɓɓe kadi keɗo wona ballal somi nanngani on kadi on nanga hol nangono en so mbaɗi jaggi juuɗe waɗi mi nanngani hay ñalama goto mi jooɗi mi fu jooɗe mi nanganani hay goto mi jooɗima jaggi jamburam on kadi o nangi jamburum no mbatten en jahata nafata noon so tawi eɗen kalta nanen haala ka jaɓen ka gollen ka nande noon e jabde wona gotum nande ne yaawi haale min nani min jaɓi golle ɗe ko ɗen caɗi ko ɗen golle noon min mbiyo garna kadi garten e mbaadi muɗum lewru mayi hande en yaaray 4 janngo woni 5 numa yani nduye maayi ɗiye maayi ɗito maayi heeɓe ɗum ɗon nde ɓe gaddani kono hay goto meeɗo noddede addu wadde ko anda hoorema wonɗa koye wallede ngara balla ballowoma ngara jinganowoma sen pini subaka min dawani on ga onon kadi on dawi on keeɓi seeɗa moɗon pecce min hen seeɗa ɗum gongo hay goto emon ñaagaki Allah dawa dawol jippo ala hay mbuɗu min noon min dawata min jippo keɓata hay mbuɗu wasami Allah n seedi wasamin dawaɗo dawi balɗe 5 hay 10 000 mbawa heɓde sabu sa tawi 2000 laabi joni foti taw yimɓe jo garani
te ka poɗɗo ñamminde ka poɗɗo wadde geɗe ma a yahani haajuji goɗɗi so arani mbatta kadi gona hen gila gooliru haaliru maaya yetto kadi ɗo wiyata sikkude ma yimɓe ngar goto kala nanga jungo mum poos muɗum yahaji muɗum woɓɓe kam ne tinni machallah ene keppa ko lewru mayata ha mbaɗa ɓe hen kadi haaju men ngala e piye biyaɗe ɗe yo tan koko mbawi e doole mumen nulde ballal ɓe ko ballal tan mbiya ɓe ko ballal mumen lewru ene maaya ene keppa ko lewru mayata ngara gadda ɓe hen noon ene jooɗo lebbi tati lebbi nayyi ndendina gadda wona il faut ene hen ɓe hen noon gila naatti ha ñalama hannde o jiyaka nuldani gaddani amin gandiɓe ɗo kala gadduɗo ene jabta less to kala gadduɗo mbuɗuɗo galleji ɗi wona politique addi wona politique ko gonga e gonga an garowo garɗa ko gonga tawɗa gonga gonɗa e gonga jalta kadi jaaha gaccamina gonga kadi garta tamina gonga ɗoni gonga neɗɗo kala ɗo gonɗa wontan goto no mbanɗa hanki wanon hande golle ma so a haalde julɓe a janfama an hoto janfo a funtama an hoto funtu ko gadirɗa a tawa tan aadi ma jokka haaju ma ko gadirɗa wa tan jaaha garɗo waɗi ko wino timmini aadi cariɗo firti aadi ni foti woni wiya noon salade aadi ɓuri firtude aadi ɗo kala garɗo koko aadodira wonde so lewru mayi ka baɗo naggam jaɓɗa hen nanɗa hen natɗa deƴƴa hen ɓe hen no gadda ɓe hen gaddata ɓe gaddata ɓuuri hewde addoɓeɓe so tawi no min pinanno min jooɗo min golla golle hamin gayna oɗon gandi onon son pini mam kaccitude mam gottoyde mam kittoyde joni noon sa ƴeewi tuggude goo lewru ha lewru maaya no foti woni hen dépense uji o gandani dépense ɓaɗo ko banggue oɗon gandi ko joom galleji en courant wifi connexion ɗum fof ko namdi jawdi joni en mbaɗi dental ha mbawen jinggude ɗum goto fo waɗa seeɗa on seeɗa renda humta haaju sa waɗi seeɗa ma o waɗi seeɗa so rendi humta haaju goto kala lewru arndu maydu en keeɓi hunde kaɓɓoɗe cotteɗe hay goto wiyata gaare balle min jaaha min ƴeewoɗo soodateɗo min jaaha min coodoya min gadda mbaɗa ɗon o saha min noddata hamin tampa min donka min ganda hen min jaaha min coodoya min ñamlo min coodoya min pawɗo min gacci juuɗe Allah gueɗe kewɗen ɗo ko ñamla min ñamlo min jaaha min mbaɗa ɗon min keeɓa banggueji goɗɗi min joɓa ɗum ha timma ha laaɓa o tinta amin gandi komin kala ko Allah ɓuuri si wonde seeɗa amen gueɗe kewɗen ɗo min coodat taw min jiyani haali muɗum min gana min jiiɗa firtude aadi o min jaaha min ñamloyo min mbaɗa ɗo min gollidira e moɗon oɗon daara ha lewru maaya min cikka to lewru maaya ma ar min ƴetta ɗum ɗo min ndendina min juɓe ñamande wona ay ɗum ɗo ko joɗa ɗo ko ndeɗo jonde joɗa ɗo nde ko goɗɗo soodi ɗum e meɗen lomti en soodi ɗum e goɗe goɗɗon ɗo kewɗon ɗo ko goɗe woɓɓe tan coodi ɗum mi mbaɗi ɗum ɗo tawanare dendagal de goto ummo tan sooda tan nelde en goto tan ummo tan lomto en sooda wifi o goto ummo tan yoɓa ɗum laaw goto yala muɗum ko ballal anne mbiya hande de minne hande nduuli arono ndu inchallah mo marinnan ceerno ko waɗi e barbe muɗum mbiya noon anniyema wona ɗon inchallah so lewru ndu maayi minne mbiɗa anni gollodire ceergol lawol sabu ko tampere nde minne waɗa hen foddam minnene gasi ko wayno juule taske so yonti ko fereji korko ko fereji wona mawludu ko fereji gueɗe ko fereji ɗin fere so yonti noon oɗon jarna oɗo ɓay golle meɗen so yonti dahaka ko golle meɗen kala ko yonti e gueɗe golle galle enen ndendata ganden ɗum de ene yonta wadde mbiyen yen keblana ɗum haɗa arde ayi yo heblane haɗa arde ko gaccen ha yetto
amin gara amin mbiya balle min ɗo komi yimɓe nomon ni min mbawa adama mbiya min dokke min balle min amin ñaago min mbawa ɗum kono min mbawi min gollo ka min gayna min warñina men de lewru maayo mi yo gadde ko kalduɗen ko min mbawa waɗi mbiya min gara min ñaago on ngare balle min ngare dokki min wadda min mbiya ko ngare gadde ko ɗum firata ngare gadde o ko gadde ko min mbino on ko gadde ko kalduɗen ko so ari ardi noon hay timoɗo wiyanoɗo on haasi ari rendi woni hunde eɗen yiɗi hunde sojoyde hunde ma nden hunde rendu mbawi sode hunde men janggen wonno ko alluwal ɗo faaɗi waɗa e nder télé he alluji oɗon janga hen kadi ɗe bay kadi allu waɗama bowol to toon kadi woni anni jangin toon inchallah sifa daɓɓo sifa newiɗo oɗon jawa wawde ɗum fof noon ko ballal ngal ballal noon mbaɗi erago faade goto kala e moɗon oɗo numéro mbaɗaɗo ɗo oɗo kuccite on daara ñande fof nan ɗon yirlo ɗon 00 221 77 906 14 80 holno fuɗɗi wadde arde ɗon min jani balle natɗe hen yettimin balle tan natɗe hen yo min de ko Facebook waɗi hen mbeɗe YouTube waɗi hen way mbeɗe nokku dulal kaari gommi mbeɗe fedde kaari waɗi hen naggam nan ɗon o numéro mbiyo mbaɗi hen balle moɗon oɗon jiiye numéro ne ara on jammani suba kihiɗe numéro ne winda yo mbaɗi hen balle moɗon jinganen koye meɗen so tawi en jinga noon yettima e nokku mo ganduɗa min jiiya hami notto wawde yaade min daroto ɗum no waɗi haade min darade kam mamin kaalo gantu amen on jii gueɗe fuɗɗa ha joni ko portable tan pilmirte ɗum ɗo portable ɓolal caméra haalama ha tan pam caméra haalama ha tan pam goto tan wawa soda caméra nulde galle o gasi jokken golle men so filmama laaɓa ceer alluwal ngal so filmama laaɓa ceer nafa rendo meɗen saabu hande ñalawma hande o jangde en saɗi wiyaɓani joni noon mbawa dawde gata jippoɗa jangga seeɗa ma mbawa dawa ko keeɓa seeɗa ma to ɓoy gonta gando sifa dabbo ɗum woni haalaka wona goɗɗum wona yennude hay goto ene fof ndendi sago yideme ko wootere wallude e wallede jengude e jenganede ɗi foti amin jetta on fof on fof min jetta on noon min jaara on e tinnare moɗon kadi nanen haala jaɓen haala garten e jangde he jangde waɗama allo waɗama kadi on kalnama jangde waɗama fuɗɗama hande mo jii naati on mbarnama ayqasun bakarun jalasun damatun hanasun wasakun zaazun hafazun ɗaɗakun ɗum ɗo ɗum tan jangata tonganma abajada magasi on dokkama hen kala harfeede ko limata e limore janga ɗum mbawa ɗum mo jii gandal jangude wawi jangde ala leñol jangu tan mbawa no waɗa jangen mbawen woni so teskima e puɗɗo ɗum ko jange beele mbawen mo jangani wawata ayde jange beele mbawen mo jangani wawata ay mo jangani wawata wa so jangde ari yettimama ko jangde mbinoɗa yettimama jangu ƴeewa nokkuyel ngel jangata holɗum mbiya waktu naggam so yonti komi jangowo o so yonti komi dawowo dawa ha jippoɗa lortoɗa ha laaɓa hayso minta sappo tan janga ɓaara jang kadi sappo ɓaara ɓoyta mbawa aɗa winda aɗa janga aɗa winda aɗa janga kono noon janga a windani wadde ma wawa jangde a wata bindol tawi wade bindol e jangde ko sa wi a windu a sa wi i windu i sa wi e windu e kala harfere kalɗa windude sa wi allif windu allif sa wi bajor windu bajor kala harfere kalɗa windude aɗa jangade aɗa windane taskuyma wona hen no wonno kadi jamma hande o wonno kadi siftinde rendo men e arde wallude rendo ngo ko yaharɗo ko mbeɗa Allah walla en ɗeɗo men golle puɗɗade o jiiko fuɗɗode gonɗen ada gonɗen tan koye banggue goɗɗo yo en gatti e télé he e yiwade joni kadi naade ɗo
e ngoɗo ayaw nde pinde fof mi waɗa ko ɓeydi kadi ene ɓeyda ɗum ko oɗon goni toon woni walloɓe ɗum jinggoɓe ɗum mino gata min mbawi wonde amin tolnira on e yetto on min gona ga min tolnira e yetto on okoy gonon toon tolnira yetto min mbaɗa feere noon jingguenen caméra o keɓen caméra ɗiɗi kam on jii caméra ɗiɗi ne walla goto heede banggue ñaamo o heede banggue nano kala gonɗo e télé ne andi ko yahata ko kala gonɗo e télé ne andi kaɓoto télé ko sese yarata ha mawna ɗum ne waɗi kadi en puddima ngal gollal e bisimillahi irrahmani irrahimi yo hokken cellal hokken sembe e kattande e bawɗe e ndenka nde wonno kala hunde ɗum ɗo namdoto sa dañi kattande a dañi bawɗe a dañi adage jaaƴo sa yahat kono so noon ko sa fof ma mbiya gaare balle kam ala ko onon tan garata ballon taw hay goto haalata e ara wallu ɗum woni neɗɗo hoto fada ha mbiyeɗa wadde ko poɗɗa wadde amin so yoti mbaɗa cabbata woni subaka law min nan tel wono ko haaju amin e golle amin min pindi min nanna oɗon jiiya ne natanmi haala jaltaɓe ɗon jiiya mbiɗa nanna oɗon daara ɗen tel diina mi gayna mi yaha journal oɗon daara mi yaha pular oɗon daara mi yaha arab oɗon daara mi yaha youtube oɗon daara mi yaha facebook oɗon daara fof ko golle e nder golle gonen gui 7 heures subaka ha minuit ha jamma oɗo min golla kadi min gayna jamma o kadi nder jammagu kadi ko foti janggoyde janggo ko heble e nder jammagu he jaaha jamma saaha jaaha ha 3 heures jamma to gayna to mbatta ko tampa poftoɗa seeɗa hawɗe fajiri yonti kadi gummoɗa kadi ɓay kadi e juuluma e wirduji ma kadi ha 7 heures kadi ɓamta golle yo Allah hokku en nande e famde oɗo ko goto e musidɗo moɗon kiɗo saabi Allah yayaɗi ko Sénégal o ko musidɗo ko ɓinguel meɗen ko Sadio Dine Siraji salamu aleykum anda ko beddala hen hanni ko alta hen seeɗa ko yettude Allah tan e julde nela sallah sallam ko haala ɗo ko Allah hokku en nande e jabde bi hurmati Cheikhana Tidiane radiyallahu taala anhu nde wonno ko watte ɗo ko wona caahan wona caahan sinno ko caahan wona ni way enno Allah hokku en nande e jabde tan ko haala ɗo ko jahi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Allah yaaru yeeso e rasulillahi eyi yettere ari ha ɗo en guddi yewtere nde koye galle ne wonno hande ɗo jogini kaɓore ɗe ko musidɗo men guiɗo men saabi Allah Abdoul Aziz o ɓeyete Xumma kanko tinniɗo omo jogini en golle ɗe saha fof o hollen ko poɗɗen sodde coodi en gadden kanko woni joguiɗo kaɓore ɗe kala ko mankiri en mo haalanen ɗo poɗɗen rewde ha ɗum soode adde min ñamloyo min gadda min powɗon min kaddoro Allah wadde han kadi daroɗen jinguen ballen ko golle goni ɗo ɗeɗo golle ko mbaɗen jingane mbaɗen balle wadde yaloken kadi nande ko haala e jabde ko haala e gollu ko haala on fof min jetti on min jaari on dendagal yeɓatanoɓe e dendagal heɗotanoɓe goto kala ɗo woni ɗo gari ha ɗo maɗo amima aɗa yarlo aɗa yaafo minen ga min jarli min jaafima waɗa yarlaɓe yaafaɓe hokken sagoji meɗen hokken cellal hokken sembe kattande bawɗe ardigue jawɗo daguiɗo labɗo kewɗo e gurdam juɗɗam e battane moƴƴe ko rewa Allah famde heewi Allah jaɓanen ɗum sowanen ɗum ene dendagal julɓe Allah yaafo en yaafo seeɗa men e jinnaɓe men e dendagal mayɓe julɓe fof mbawi wonde kadi en kayɗo hañonne no ceeɗa Xumma no jarama welle moƴƴere